komi pullo pulagu komi parnoriɗo pine fulɓe pasniɗo ɗemgal e pinal komi daraniɗo komi pullo tengade e hooram kippotoɗo paɗe mukki komi ñaaƴirowo e bolisare dagotoɗo komi pullo pay kay pulereji jewtirowo ɗemgalam jangowo janguinowo gande men hanki bittowo bindowo komi pullo guindiyankoɓe men ñembowo nalankoɓe men komi keɗotoɗo majjere e human binnagu diwtowo komi pullo duɗe pular kuɓɓowo kawral fulɓe komi daraniɗo añɓe leñol kaɓotoɗo komi pullo peccoru leñol caltiɗo ɓiɓɓe leñolam kirjinowo gotagu mabɓe gerotoɗo komi pullo kinde fulɓe kala dendinowo wona wiide toroɗo labbo ma bambaɗo pullo tan ko mbimi biyowo komi pullo mi wona tugolor mi wona pullo kadi mi wona haal pular koddaɗo mbimi komi pullo dental noddowo caggal nde gandumi woto wonata foɓɓowo jawo woto ne wona senglowo komi pullo hare leñol kaɓotoɗo so geno jaɓine komi poolowo saabu hay goto mi wona paltutoɗo komi pullo fulɓe foof gottiɗinowo demowo gawowo ma gaynako jangowo julotoɗo walla jagorɗo kamɓe foof komi ñaaguiɗo ya ama an halla ma